familles, mille problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ili, on depo. Ada urangurda musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Allo Babelele mbaɗɗa ba ko daranaɓe jam woni to min gila hanki mi noddama mi heɓata eyyi mbimani joni min cukalumi tan ko ceerno gulɗo tan bawɗo tan ñawdaɗi tan ɓurɗi ñanggo aduna hen taw ko bawɗo noon par ce que wiyoɓe ɓe mbawi eɓe keewi kono wawɓe kewani e joni neldam numéro mo e whatsapp am he a jaram seydi ba abdourahmane woy dara neɗɗo so wisse ko mbatta kam e dara tan sa darima ma haalan abdourahmane vraiment Allah jarama on feewi kaccare ma ndi ni weeli ene waɗi fayida mi wayri kaccare mbaali ni ƴeewi koni mbanni vitamine liggey o kadi o anda tan noon fewnira fewna tan ha weeli ha feewi vraiment guehegue guiɗɗam yo Allah yoɓma moƴƴere jarama on feewi Amadou an ɓurɗon won base doole ala ko an woni base doole tigi Amadou an tawa min guilma ne tegana kaccari gara mbiyani fuuf jahaji ma te noon haydarta kadi ɗum wadde wona heege de cokotagal e bonde ɓernde après miko an wimi ñamde an okkimi de hono mbaɗani jooɗɗa mbaɗa almudel walla mi sabu ala sakkomi komi keyɗuɗo an haɗɗo jooɗo baltete galle a ñamani sus tawi no welanoma kay kalnami nden te ñamami nde wima aɗa ñamen mbiɗa haari cikkannomi ka kaar mi ñamde keyɗuɗo balteji wona baltete keyɗuɗa ko ɗum woni ko ɓalwiɗa ko yeeso mo kamma nen jeew min so tawi holko mbanma ngol taw ko mbimami mi tinani jimmi ko kalna kam sabu an oɗo comportement mo joguiɗa ɗo hen a meeɗa jogdade yam ɗum donc noon ñaguimami ko ya haalnam holko mbanmami Sofia an mata yiyanim min kam sa yigam tan ganda mi sellani ko ɗum tan gondumi mais nen jeew min saɗa selli sa sellani mbeɗa andi min ko min e ma negdiɗo e galle he ene wayno koye juuɗima mawnumi saɗa selli mbeɗa andi sa sellani mbeɗa andi donc noon haalnam holko mbanmami walla taw holko mbimami joni abrahama si kono yawti melma yiɗnamnade abrahama nde kaldunɗen koɗo affaire Sofia o abrahama ndey ceerata bettami joom suudam ay ko haala ko jiɗmi ya yaltin ko hunukuma Amadou mi serani hande mi serani jangga mbiɗa eyyi ma seer noon abdourahmane en mbawa haalde procès meɗen haɗa woni mawnam haɗa woni miñam sehlam jurmaɗum ballowo
mbiya a ƴetta Sofia ceera tuttem ngaren haɗo mbiya a seerta Abrahama to wanno ɗum hersini hakkude men ko en bandiraɓe ko en jiɗɓe voilà ay pas no mbiruɗen o mi cheikh mo ha pari moklumi ha feewi beddi men mbaɗi to wona gonga a feli wona gonga Abdourahmane wona gonga billahi wona gonga a haali ko wona gonga paaso a windanmo ham feew ciñama gartira tottami paaso he haɗa wawi wax manto ko aɗa wawi wat walla wawa mi wattani Abdourahmane mi wattani kakari eyyi wattu manto ko wallahi ka deppo seer Sofia seer ɗum a seera ɗum fas welma mettuma a seera Sofia Abdourahmane a haali fenani Sofia he an ko ñiɓɗa nande mi sellani nde wawi holko jiɗɗumi Sofia mi sellani ha an ka docteur walla ka ceernajo yima mi sellani nde wayi ko gonduɗa mi sellani Sofia a waɗi kam wawi yow nen ƴeew no gonirɗa agressif e yam ɗum mani meeɗi wonde hakkude men mani meeɗiɗa jogade oɗo comportement faade yam ko woni kadi sabi Allah tan sabi Allah ñaguimami anani to gonmi ɗo mi sohlani haala kewko ka e sohlani tan sabi Allah wallam nen jeew ene wayno a haali haala ka fof min taw mi ɗeɓino fadde ɗo e galle he sabu gila ka Abdourahmane haala kam ha joni en tedde yam sababun ko woni hakkude men ko a daranima kam e nangue a daranima kam e ɓurde ɗo ko an lomtiɗo nenam sa yi mi seerama mi yaltani gallo ko sabu no nanguirɗa kam ni hay somi alano to kuccumi mami yahanno donc an tan jara mi weltima hen no fewi te ka Abdourahmane mo hakkude mon way joni ɗum ko fuɗɗode tan par ce que min garmi ko welnude hakkude mon kala to jaam heedi hankadi ma wuur ɗum amin inchallah Allah ko moƴƴo kono minne ko foddam tan mbaɗe mema e ko mbiɗa yam ko foof ko fodde ponmi wadde e maɗa ɓaade weltima tan mi weltima Sofia tiñan hunde ha para aɗa woni mawɗo a haagaka jinne heɓanim mbiya a windi livre weddima a ko noon ɗum weeɓirta cikkuɗa ko noon weɓrata noon de Abdourahmane barke Rasulullah hande dawata Amadou aɗa wawa kam de minne kay wawa kam eyyi min a fondumen ma woni billahi Abdourahmane haydara mi ruuɗaki hen ƴeew mayde yo gurdam pondumi hen Sofia ɗo cekel belel welma mettuma ɗo epi ƴeewreno komi jawɗo a yawta mbiɗa Abdourahmane dawata Amadou aɗa fana kariɗa yomi hara Amadou ren bolma mi reɗaki billahi so seeranima dawta an hana yetta galle Abdourahmane Amadou ren billahi a yetta hey mon kadi hey mon kadi wonde wonani Amadou Bukay heɗomi fodde ma haala anda e wadde amen en mbiyini yo Abdourahmane ƴetti Sofia ɓayde harmoni kam et après seera tottitami joni noon mi namni ɗum nde seerata wi hayti seerata windi livre mum ha paari weddi moom gasi Amadou saabu Allah an goppu ko kakiɗa ko an Amadou an o ko parak woy an wat jam an yawro hakkille Bukay ɗokkam seeɗa aɗa mawɗo poɗani joni joɗoɗo wiya yimɓe dawata hoto faydu barke Rasulullah ala Amadou jeyi hakkille ma Bukay yaltu seeɗa ala Abdourahmane wona noon muñu se hettunomi ñaagui mam tan goppida amen ɗo tan une minute une minute de silence joni min nene ka ñaagui ɗo mi rokkanima ɗum jiɗmi ko okka an noon ka nafik karmuɗo kuɗal jas an Bukari an kan jortinami woyne ha para gara ɗo haɗa ɓumna sa ɓumni min ɓumnani Abdourahmane Amadou ala ƴeew kam seeɗa tan o il faut ne Abdourahmane ƴeew min ko jogomoɗon bo an Amadou okka min ne min a jibinani min jibinna men wona question nde min han ka wayne Amadou okkam se wallahi Bukay bonni ayalta barke Rasulullah Amadou wat Abdourahmane walla yalta Bukar dos yo leerat non jagoɗala yomɗola Allah setti wonan Bukar hana yata an gunda ko okkudu billahi okko gunda ko wallahi leyma won kam Abdourahmane barke Rasulullah ma kam haala poko haalanta kam an woni on hay foko fa wawa am an yo Bukar waɗon poos mi ñalda moon yaadu gil subaka nangue mum onon wallahi o seera cekel belel o seera ala ko calimi hen te wallahi billahi Abdourahmane sa renakim
billahi wallahi tallahi ayi terɗe ɓandu maɗe heɗe fof jaggami hay gotel watta fonctionné ganda noon min nde telen wallahi wonko woppinde ɗo wonko woppinde ɗo de anda Mbaɗa sel Asili effet ma yiɗi Moɗo kay ça va aɗa waɗi yiɗum minen ɗo en tout cas wonon pa panaro marocain panar marocain o wonon pa marque pawo tan pawo naro on ko holli on e galla men ɗo joom galle jeewo e resdo Sofia Abdourahmane ko kanko ko woni ko waɗi kadi aɗa asel mi haalma ayi pawo mbiɗa waɗanmo ko expliqué hakkude makko e Sofia yuɗani fewani e on fiye kam to guittuɗa won seeɗa o wara kam to guittuɗa ɗum mo haalanma ɗum wonduma e galla men yaltinen ɗemgal ma toon pawo wala wona haalanma ɗum an ton gonɗa leegal ngal foftini leegal ngal foftini e pawo wona net pawo ko bon jam ɗum fof on keɓti ɗon pawo ko bonɗo mbima ko waɗma hola jew bandam fof nan muus bandam fof nan muus seeɗa tan o ñama kam almala yiɗa dañde haalis kalis e mbeɗa yiɗi ke mala ala compte TikTok e mbeɗa jogui compte TikTok monétisé oɗo histoire ƴettata mbaɗa ɗum e compte ma e TikTok e keɓa million ngaji walla milliaji joni yimɓe actualité tan paɗi to meeɗa yiide neɗɗo resa debbo grand frère mum walla debbo mawnum tawne wuurni selli ko woro galle tan jiita ɗum o diine tan ko kamɓe tan jeeyi o diina e goroɓe nanda waw nan ɗum e TikTok ma e mi fatima haali gonga de keɓa kalisa hewde président joom suudu mawni tawne wuuri en nafini ni Bukari an ngol podgol ngol potama mbiɗa sohluma sohla kono woni Abdourahmane yaaru jam may andu ko cohlirmami Abdourahmane ka sehilam ka giɗam te ala foof ka waɗananim kono noon ko Amadou haalan makko wallahi Abdourahmane ko ɗum gonga hay an haɗa andi ko ɗum gonga Bukari homo gonga Amadou haali ko Ahmad dukata ko e ko tegata ko dow ma wallahi fekidaki ɗum ko ɗum gonga celloɗo Abdourahmane nde gonantoɗa sayi Abdourahmane nde gonantoɗa jam fiyanke te enen heɗen kaldu no honde peɓodirɗen ɗum ha ɗum wi kek hay goto ruttatako caggal an jaaha eddoɗa ruttade caggal hono dortimi caggal nuttoɗa caggal e yo ƴeew ko gonduɗa koye Sofia ɗe balɗe suudu he ko mbalata ɗum ko ettoto waɗa nder suudu he fof Sofia haalani kam te Sofia fenani ko haali koko ɗum goo o wi kam mbalata ko weede haɗa yana dow muy nder suudu he mbalaton ko rewdiri nder suudu he wi oɗon ngorowo ha guete laaɓa an nde jogotoɗa nde ɓerde cayi sayagal Abdourahmane mais to Sofia ni galle Sofia Fatima Sofia wona neddo ni ko woni Sofia mo gandumi Sofia hanki e Sofia hande wona gotum ay dara ko jiɗɗo recette tan andi Sofia kañum Allah ko walli ɗum Sofia ko sehilam ɓende laabi ceew Sofia ko sehilam Sofia mi nanguiri mum comme grande sœur mi jiɗum yimmi baaba min ko ɓi nena ko mimmo fof memat kam mais Abdourahmane est ce que ko juldu julɗo kay ko diine maɓɓe de ko kamɓe ɗe ƴetti on diine de Allah ko moƴƴo dal yinde mbami wiɗema attira hakkille ma tan dal mais ata jongo ma nan galle men de jongo ma wonduma e jongo ma an ko kewi galla men ko fof jiɗɗa andude yaltini wurgo ma ko galla men de ko woni to ganduɗa jongo ma e to jiɗɗa jongo ma aɗa liggo jongo man ko Sofia wima noon Abdourahmane Sofia wimi noon hunde kay hunde wona maham nele Mamoudou te Sofia ko haali ko o fekidaki ɗum ko gonga celloɗo haalanima te koko woodi sa waɗani ɗum o wiyata noon Bukari noon andi degg an hoore mande kam ala hay darande expérience an expérience zéro Bukari an ɗum ko test tan wonnomi testantami ƴewno joni test ha widan yana dow neɗɗo Abdourahmane an mbaɗa ni won sokot ɗum ko test la ilaha illallah Abdourahmane haalanam ko natat hakkille am mbasa ɗo wonde e joni walla joni jiɗɗa minne han ɗindimi Bukari Bukari te ay ko haala ko wona haala bo ɗum ko haala nder eyi haala nder hokko ko taki ko yaltu ga kay ko mataw ko an ko enen famodire nden kalanaɓe mi haalanma gonga jabaɗami ko wawi de hakkillam he e Bukari haala ko koni heew ay ko haala ni ɗum joɗɗina haala ko Bukari yo jaa goppa ko haala yo jaa Abdourahmane Bukari yo jaa Abdourahmane heɗo mimi haalanma wallahi haɗen kam dasa yiyen nattoy kono kalanmami ko wallahi ngal kosgal ngal jaɓɓuɗa sa yaɓɓitani ngal ma en garto haala he Bukari yo jaa he Bukari moƴƴi mbaɗe noon Amadou saabu Allah
ayi kiɗo ngule kiki mbefata tan aɗa yekkita woppuki ɗum ɗo wona haydara abdourahmane min jewtodi te an ko jagguɗa ko ɗum wodani de ko tegata koye abdourahmane ɗum ala e abdourahmane ɗum ala e abdourahmane wona sokot wona pirtowo aydi yaaru seese mbasa heeña wota haaka Bukari accu naafi geegal Bukari haalan abdourahmane gonga ɗum mbaɗɗa ɗo joni haɗani wona an foti ni waɗ en kaali haala men en bindi deftere men en tigi abdourahmane wi e fa sini weddima to joni passe goɗɗo adda Bukari ɗum meɗɗum foti jaab hakkude ma Allah meɗɗum foti jaab joguma won nawla men nergal on haala mum yiiɗa haaldena hay dara mi yiɗa ni yewdude e haala makko kanko noon kanko jottomo haala haala mais min mi ala e makko haaju jongoma ko sehilam sehilma an oro fes jongoma wima ko fof nan jungam mbiɗawɗo wima ko fof nan ay jungam haalma ka noon ko joni fuɗɗi kam welde mbiɗa wima ko nene jungoma fof nan jungam jongoma mbiɗade jongam mbeɗa andi ko très bien mo tina ala ko takaɗo ene wiya min komi lembel comme ni ene mine mi gona jeewo aɗa yiiɗi information mbiɗa yiiɗi information fiable laaɓɗo ceer min ko leer tan yiɗi aɗa jogui halis es an noon affaire haalis o jogo ko ittude hakkille ma an kam mi jogui haalis ani kam haala jongo ma doter haalis sa pari gadda halis mi waɗma informé fof to ɓenma deeƴ mami nodde après to gonɗo mbiɗa heñi seeɗa après mami nodde mbaɗa kam expliqué fof ko jiɗɗa fof mi hokkuma hen ko jiɗɗa fof mi hokkuma yo won leertude an min mbiɗa yewade yo leer tan min kala ko memam fof yo leer nañño mi yiɗa noon dugu nanati gay walla yaltiga nattiga mi jogoma ko bande international de rento yiɓe mbi mi won bonɗo min nak sa dañi kalis gadda mi waɗatma informé ɓe mbi mi won bonɗo an mbiyami rento rento fes i kamɓe ne mbi mi won bonɗo mi won ñaamo yimɓe mbiɗa wattani mi wattani on wiya min yomi rento jongo ma affaire ka abdourahmane o moom ko yo bon tan ko felti bonde bonat tan mais ko jongo ma ko mami nodde e joni amadou aɗa andi kam neɗɗo pennoɗo wondani saga mum aɗa yekkititation mum hamba yeehi 100 on ina wawi haalde ko ganduɗa ko ɗum ala e mum ina wawi haalde ko wona jikku mum ɗum ɗo wona haydara woto jaggu ko ɗum noon ko ɗum haala fitina tan heddi ko hen an amadou an hakkude ma e Allah min aɗa andirima wonde saay walla wonde penowo walla wonde sokot walla wonde baddowo yimɓe complot aɗa andirima ɗum an mais abdourahmane haalani ko laaɓi jaɓanima haalan komi namni ɗum jaɓanima haalan ko wima e nder doko neɗɗo ne wawi ɗon haalande neɗɗo ko laaɓi Allah yalto ɗum e joni ko wima an abdourahmane ma woppu sofia ha wana feera ɗum human ha wana meeɗa mubom nan alkayru tekel beɗel so weeli ɗum ma seer so metti ɗum ma seer heɓi noon tan o wasti ɗum an bukari an wonɗo amine mamata guide men en pottata no nan suba mi yeeyi toon adde dépense mbima yaw kam dépense a nani daramde de canɗi a jaɓade kam an bukari an jaasi an boni hay so woni mbeɗe ñamma foto jaɓade kam jaltiɗa ko kulƴuru ma o yalti bowale jaɓɗire e yam so ɗum fof woni ko an saabi ɗum ɗo so yimɓe kaali puttinoma ɗeɗo guide o wayno mena yiɗimo waɗa waɗamo comme innocent te wona innocent ala wala ko barke an bukari a moƴƴani an mine heddema jongo mais haaldema jaɓata kam ene mimi ñamede bukari e bandira min man mi naƴi an mine ma ko ndewɗen ɗo fof ala ko joɓata ɗum sona ɗum ɗo hande olo kulju mi anda fo ɗum koccuɗama gaddam fukkudama ɗo ne wonde ñaw mi anda wondane ñaw aɗa raba kam ñaw saabu abdourahmane gabbinima dow so ɗum ɗo ha ɗum futtama ɗegge an kaldema jawa jawat kam an bukadi an so yimɓe kaldema wa gaɓat hurguma ijam la ilaha illallah mbiɗa haydara wonde Sofia an mata nanta yima wondani an ko woni ko jiɗɗa Sofia hannam joni ko jiɗɗa Sofia mi sellani walla jiɗɗa komi yimanma ɗum Sofia mi sellani ko woni d' accord neje c'est bon mi nani ɗaɗɗaro nen jeewo a sellani mi sellani kay mi jarani namni kewɗi te eppi no gonmi ɗo henne e yo ko mbatta ko woni ɗum ɗo ni ɗum ko woni
Bukari an ko bone woni Falmat seeɗ ito Allah balɗam seeɗ waremi Fatimata holno ko mbaɗɗa tay kam mbeɗa yewde ama tan wiin kam wamto woɓɓira hakkude hoore wina warma wallahi wiin waremi ni Fatimata holko ŋaayi ɗum sax ni wina warma Falmat kake ni tan on mbiɗo ko neɗɗo ni tan oppirte ni tan ndi woto waɗam ni biddiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni ñiiri mballi gisene simi ñamde la ilaha illallah min man min naƴan min mata ama tomɓe mayata a telata ga Bukari tonde mi jogoɗa mayit on naƴan bandiraɓe ko jarata Fatima billahi jogo fulla ma Aïssa waɗini hay goto yawata ko te sa fiji tan ɓe bonna dewgal mine goto wa bonnude dewgalam ngal min e Bukari min goniɗo guila ɗom guila heegue foof min muñini mi wonde Bukari hande Bukari hande mi ngabba dowtomi haaldede Bukari jabal kam kinan saɗi jabal kam min mami réglume amamani e min e Bukari me connaît Bukari ne andi kam me connaît très bien il me connaît ne moƴƴi très bien Fatima joni kam leɗɗe ɗe puɗɗima ayeje ɗe puɗɗima cabbi ɗi haaɓe ha wuulo wallahi sa haɓaka ma woy très bien Fatima c'est bon sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gaw waɗa sammere muñodiren famodiren yo Sofia mi arti kono mi weltakima haydara Sofia an ko mbaɗɗa kono mbawruɗa ɗum an ko kewi dow leyse men haɗa ya ɗum haaloye boo ɗum ɗon yoɗay neɗɗo wona ko dañi nder suudu fof probléme o dañi nder fof yalta bo hom ɗum haaloye et puis ɓuuri muus ko Bukari omo kalanɗa ala ko Bukari waɗa fotti am wi Sofia wi kam ni mbatta ɗum ni mbiyata ɗum jeem ɗum ɗon yoɗani te ƴeew Bukari ɓe ganduɗa hay probléme mum wawa réglude probléme fof min réglata mo jaaha haɗa haala kewi nder suudu men haɗa ɗum haaloye ha bowo ɗum yoɗani min mi anda gacce dañɗe hande no poti mi wawa hay ƴeew yimɓe saabu gacce ɗum ɗo yoɗani Namour ko kala koko gonga so mi waɗi ɗum mi waɗi ko fewani ay ko dogat koɗo hom dokki o billahi wona holdem naafi gegal ɓolal Fatima jogo pulla Fatima haɓe de Bukari wona ɗum fonma yobde minen jignaɓe amen no mbanoma hor sinde ene mbanɗa teddin ene mbaɗa teddin ni Bukari wallahi hande somi yimi tan gacce mbaɗat kam quoi ko Bukari waɗma ko muusimi no mettimi no hersinimi Fatima Comment c'est que tu as vu ce que Bukari m'a fait tout à l'heure est-ce que tu as vu ce que Bukari m'a fait Bukari donc kam ele ko balonne ele wona mine Bukari gonduɗo ɗo ele wona mine Bukari destiniri ɗo no foti duuɓi min muñani Bukari mi jogimo guila Côte d'Ivoire ha ga Bukari ala ko waɗat kam hande sonani yani bonno indami adduna foof wi ko bonno waɗaka bonaka ɗo noon jiɗnomi gara ɗo ay ko doganma ko naafi gegal wona kulol de te kala garan place mo Bukari jooɗi yennuma Fatima ni way jongon ɓuri ɗum kam ɓuri ɗo ɗum haala tan ko ganduɗa ko yoɗani min ɗin nan nanti no muusime e leegal o wocci e ngel cugle mi anda fof no wonde ñaw mi anda wonde waɗi fukkiɗu men e galle ene ala ne funtire ne waɗa momanagal o fof ɓuuri wonde momana ko wiyan min ko pusde galle o ɓuuri fusde galle ande o addi ɗum ɗo ɗo e galle ha resa nder galle ha ɓe gacci ɓe jeeyi ɓe kummi dewgal ngal caggalam hande Bukari ala ko jotto sona min ko bonno waɗa kam comme neɗɗo ne yejjide hanki neɗɗo ɓaleejo yitan jomum ne jalamma tan mais ko moftama caggal ma ko Allah tan andi ɗum nde wonno dewgal namde ko sutoro te won ko gandanɗa hoore ma mbiɗa wawno wuude ɗum e nder sondu tam halnane goto donc noon jimmi ko jaafoɗa kam so gongol ari mi wattata ɗum kala ko guurɗen koye men haɗat en tout cas debbo desaɗo kam wona ko kewi nder sum fof yalta bo hom ɗum haaloye wallahi ko gonga mi wattata Namour yaafumi annen Namour yaafumi ew sa yaafimama ma jalat ew jalande jal ha par Namour aɗa jungo kala bone noon gonɗo ɗo e ɓaleɓe fof koye Bukari sokki naate nder mum fof ɓurɗo ɗum won say ɓurɗo ɗum won bandi ala te Fatima ɓoyim ɗum haalan ɓoy wi Bukari ko bandi
Bukari ko bon somi haali tan laissez-moi kii nangam accu i amadou pa domo mi mom ar yallo ar yafo mi andi bukari an wala kan an nandimo to mi andi kan wo nanni woore makko sabu an nabi nanta jaggo jungo miñum nan mine jeege jam vraiment sako o bani mi mine andi mo mi andi olo bukari kan woni manigarse fof kanko domul ngata wutta o bukari yimo tan mo yaadi moƴƴe makko tan ko debbo musdo tan piyango tan kelle jaamade ɗonamo o uwata ha min on desnatmami hodde mum fiyeto hodde oyto fii Bukari ceeka ɗum mbaɗa kocce butilaji laysitaji liggaɗa ɗum ko boni haw anda an woli an haw anda an a rokkin ɗum jam kam addani hoore mum boni honno ɗum boni Fatima wona wi ko omo wawi omo hattani lembel noon kala to naaɗi fof ko bone lembel arta lembel moƴƴuɓe ɓe nen mbaɗi dewgal moƴƴo men lembel ganduɗa biyoɗi ala yurno ne adda fitina on lembel kay wona lembel Bukari kay wondi bom ko wondi banni min mawni ko est ce que yimɓe waɗi lembel mi waɗani kañum wonno eto addu lembel e galle ɗum foti wonde men woni mawni mi waɗani Namour an kam a yii laafama ka an kam mata ko réunion hawseɓe ñanda réunion hawseɓe pour ittu laafama ka jiya ɗum fof bonema de ɗum fof bonema guila Bukari haalnima haala ko min manda fof anda fof ko jahni ko woni Sall non mais voilà min kay ko ni gandirmani gorko joɗɗo jontaɗo pullam namuram mais min e Bukari e ɗoɗo kala wallahi weɓata yo wul mais andima guila jonde kala ko jiɗon fof goppine jungaɓe yo dajjito inde makko tan mbaɗi face à face billahi ɗum tan moƴƴi min mbiyatama e dara engrais ɓenma deeg haɓide mino ko poni wadde ko mami wadduma tim hay goto wiyata kam waddani wattuni sabine Bukari wona hande ko hanki guila hande ma haɗani min takat ɓernam nde deyde mayde kecco lelol dow walla leloɗo kaɓeɗa hamo tawi ka kulla noon kaala moƴƴi nden tan comma o moƴƴi a faami min mimi yiiɗa yewade kono yewata kam Bukari so moppi ɗum no yaɓɓat koye dow am min avant mo yaɓɓat dow am min adoro yaɓɓude dow Aïssa woni fetel min woni kural ma kala ko waɗa e galle kaɓeɗen ha woli jaw fayit ni ha saf yo won fayit fasmat yo won fayit mi yiye yo won fayit mbaɗen fayit tundi ɓenma tejo tension ma mi anga régle ko woni min affaire o muskam quoi muskam nder ɓernamen vraiment an mbaɗa ko problème ma billay ka kul taw ko min Bukari yoɓat ɗum ɗo hande ene wiya min kam lembel junnotoɗo ne aɗa ne addoro bone mum on lembel kay wona lembel min jii lembelaji ganduɗa mi wayno comme mi yummiraɓe ni hay goto meeɗa sendude mo o ko cetto ko bonno galle mais min e ma tan e oɗo galle wallahi ɓeyde ko bujjude taw min Bukari yoɓat ɗum yo Allah ñaaw hakkude amen Allah ñaawat kamɓe fof noon Allah ñaawat caggal enen fof en ndemtiɗo en nde calminmi ha gasnami ko weltare tan waɗi rendere ndeɗo mbeɗa yiiɗi yettude neɗɗo baɗɗo spécial e adunam hande o saaha woni holon woni kaw Abdourahmane woni namuram gorko mo gandanɗa hoorema teddini kam yiɗi kam fawi kam place am andi komi holon mawninimi dow rewɓe fof ɓe mbi noon mo yettani sababu yettata Allah neɗɗo so waɗani moƴƴere noddu bandiraɓe mum jetta ɗum e dow munen donc noon an andi ko jiɗanɗa hoorema yo Allah waɗani ɗum mi weltanimama mi jarnimama kadi mi duwanimama musimi hen tan ko gueɗel gotel ko lelmi arde e lawol ma donc noon merci beaucoup Sofia a jarama kadi caggal ɗum en camni jonde joɗade nde ɗo onon fof on calminama saabu oɗon gandi nde ɗo jonde nde wona jonde wemde galle he kono alhamdulillah rabbil alamin hande galle o fof famille o fof boni ɗo jooɗi ɗum noon ko yettore Allah no feewi so ɗum yawti noon mbeɗa ƴetta on témoin mbeɗa ƴetta on seedeji ceerdo ɗon mi hakkude mi Sofia mi seerima goo mi seerima ɗiɗi mi seerima tati Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe.
familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la meilleure. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal, boni endam.